bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en garti wadde bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men ɗo e Winndere-tv eɗen jettaɓe noon e koɓe mbaɗata abonné ko e partage e wadde like ko ɗum kadi woni ko paɗɗene mabɓe ɗum kadi woni ko jiɗɗen yoɓe ballinen yoɓe ballu en yoɓe dolnu en ɗum woni ko jiɗɗen yoɓe cembin en yoɓe dolnu en nde tawno ko watte ko kamɓe jogui hen hattan mo ganduɗa kala ɗo beela yettoto ɗum en ñaganmaɓe Allah moƴƴere ko wona ɗum paaɗen koye inondation gonaɗo ndungu noon ari yo laaɓ e koye men ndungu so ari koko caɗele koko mbaɗata jiɗɗen wiide hande ene jeeya ko hebbini galleji natoji ɗi ene jeeya eko hebbini beddaji baɗoji ndiyam ɗi galleji ɗi woni hen galleji goni ko e laabi ndiyam ko wona ɗum nden sa ruttima duuɓi kewɗi caggal aɗa aray wuro wango fodde wonde ujunere galle kono tawa a yiyata hen ɓalal a yiyata hen karo ndiyam kala ɗo wawi immorade ene wawi rewde e kalasal gallam rewa e kalasal galle o rewa e kalasal galle o ha yettoyo e nokku mo ganduɗa ko toon mana foti faade hande ko ardi pop galleji pop mbaɗama miruji galleji pop mbaɗama karroji leydi ndi so tawi fonno wawde modde ndiyam ngaro jam ɗam hande leydi ndi ko ɓuuri hen ko hewde beddaji mbaɗama tali karroji beddaji mbaɗama goudron ngaji galleji mbaɗama ɗum ene jeeya ko addani tigui so tawi toɓo waɗi ndiyam jooɗo ko juuti ronka yaade kadi so tawi ndiyam rewata e galle ma feccita gallam feccita galle koddiɗo yaha Faayre fayi faade to ndiyameji fof so mbaɗi concentré e bedda e woni mosol gotol ko miruji kurli ɗum kala ɗo wirti e galle ɓurɗo lesɗude so ndiyam ɗam ƴeri ene wawi nadde hen heddi noon eɗen poti wawde heblanade ɗum kono noon kadi weeɓani fooɗodirde e ƴiwonde weeɓade fooɗodirde e toɓo hande sa ƴeewi e nder guure men en tiiɗi wuuro ngo garata tawa hen nokku ko ɗo tuufeje piyeteno taw ne waɗi dooru maru mawndu ko ɓuuri ko hewde e ndiyam wuuro ngo ko toon mana fottoyta walla caggal wuuro taw ne waɗi dooru maru mawndu wonande jeeyaɓe Hamadi Hunare so mbiyama wenduya Allah so mbiyama wendu Samba Jingili so wiyama Beelil Gando haɗa faami ɗum ɗon pop ko beeli ɗi ganduɗa ene mbawno ƴettude ndiyam gono jamme wuuro ɗam kono hande ɗum fof hande natti beeli fof maayi beddaji fof mbaɗama tali karoji ɗum ne adda fitina e guure ɗe kono haɗata en etot tan sippirde hen caggal ko enen koɗi hen goɗɗum ko wona ɗum laamu wonko wawi wonko hattanani ndiyam seeɗa laamu ene wawi falade ɗum sabu so tawi en ƴeewi hay régime ɓennuɗo o président Macky Sall wi ɓe mbaɗi fodde wonde 750 milliards e inondation beele ene natta kono on jii ko hande ɓuuri wadde woodi ni mennoɗo erademo e saaha toɓo o wi président ala ko wawi e toɓo et puis c'est vrai président ala ko wawi e toɓo heddi ko enen eɗen poti wadde peeje eɗen poti wawde rentade etade addude won leyɗele won walla won kaaƴe joren ɗum e won nokkuji tawa ɗon nokku o koko fonno tudde ndiyam ɗam ɓeeɓa walla ndiyam ne fonno rewde ɗon sen mbaɗi ɗon towi so ndiyam ari natta e galleji ɗum ɗo fof ken fotɓe rentade kono wonto jiɗɗen yaade ko wuuro en wiye Padalal wuuro Siré hande eɗen mbawi wiide dande maayo o pop ene risque kono Padalal ene risque min ɓooyi wiide soko tawi ni kam nattani pallal ma nattu ene waɗi cangol ene fetti e maayo ngo ene feccita wuuro ngo firti ngol ɗo cangol soko tawi ngol haɓaka pallal kam nattat woodde sabu tongol rewata ɗo e tongol anniyi yaltiroyde to hande tan ɗo ɗo yarate ene waɗi galleji natti wawde yaade sabu cangol ngol no waɗiri ni kono noon feere boni kewɗo mo jiiɗa
jungo jomum ene hen sabu ngol ɗo cangol nde ngol fuɗɗi nde sahuji sappo sahuji noga sahuji temedere ene mbawno barde cangol ngol yimɓeɓe mbaɗa hen gueɗe ɗe ganduɗa Padalal naɓe koye mumen mbaɗa hen gueɗe ɗe ganduɗa hande cangol ngol yettata ko ɗo henna ko gonga ko golle Allah kono yebare men ene hen hay hande ɗo ngol yarata ɗo so wiyama kala ɓiɗɗo Padalal najo yo addu sag leydi so tawi waɗama e hunuko cangol ɗo ɓiɓɓe Padalal naɓe foof moni kala yo addu sag leydi cangol ngol firne maggol ne wawi ustade sabu alay sago yimɓe e koye munen daro etade falade caɗele garoji e wuuri munen guila nde puɗɗi cangol ngol ɗo hande ɗo ngol tolni ngol finan tan ngol tolni ɗo ngol wonno koye rebde ene yaara seeɗa ha yetti hande ɗo yetti ɗo et pourtant de nde wiya président Macky Sall ene jogori arde e Fouta ene ara pallal ne waɗɗon manan meeting ko waɗa dépensé ko tan e pentirde potoji e pentirde leɗɗe e fittude laaɓe ko waɗa dépensé ko tan ɗum so waɗanoma e cangol ngol ene wawno warde cangol ngol ɗum ko felore men ɗum ko enen e koye men mbaɗi ɗum enen e koye men eɗen jogui hen part de responsabilité wonko poɗɗen wawde falade so fuɗɗima mbiyeten ko eɗen paada laamu kono cangol ngol nde ngol fuɗɗi nde eɗen mbawno falade ha ɗo ɗo yarate hande préfet yo sous préfet yo gouverneur yo moni foof so ari daari cangol ngol so yehine ballal mun wiya tan ko yo sahuji gadde mbaɗe leydi hande Padalal naɓe moni kala ene wawi addude sag leydi Padalal e mbadi kuftidindi gonɗo e wuuro e gonɗo e ladde wiye moni kala a fawama sag leydi woni debbo woni gorko woni cukalel ɓe mbaɗa erago e guure ɗe gara guure tariɗe ɗe gara ballaɓe sakuji ɗi mbaɗe leydi waɗe e hunuko cangol ngol ene wawi mayde dole mum ne mbawi ustade ɗo e ndungu siltude walla so ndungu silti ɓe pellita wadde hen leydi ɓe pellita wadde hen beenuji ɓe pellita wadde hen kaaje pallal ne jogui yontaɓe pallal ne jogui alɗuɓe wawɓe haɓade ngol ɗo cangol guila law ɗum ɗo noon ko yebare men hunde noon so tawi ene fotno wawde safrede guila ne yaara e bujjoyi eɗen mbiya hami ha yettima bus sappo capannayyi nogas ha yettima temedere ɗum ko basal cangol ngol hangol wawi bonnude ko heewi te ngol fuɗɗima bonnude ko heewi saabu won cukalel jooli ngel ɗon kono ɗum fo e wade noon état o waɗira ɗo kene waɗa sauver population kene walla population won gueɗe so kewi guila e laamu ɓennuɗo o guila e régime ɓennuɗo o eɗen mbiya Padalal yo walle Padalal yo heɓɓite kono elle haaldereɓe nanirta ko teppe ha ɗo ɗo yarete hande eɗen mbiya ɓe ganduɗa ko oɗo régime gonɗo ɗo yoɓe gandu Padalal koko foti faabede so Padalal faabaka ko tampere mawde wonande ɗum Padalal e guure goɗɗe noon heddi hankkadi enen e koye men etoɗen rentade e hodde e nokkuji ɗi ganduɗa ko beeli e nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗo ndiyam rewata e nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗo wonno guese saabu en jii rawane guijilon no natiri ni wonmo mbaddumi hen yewtere wi ko gonga guijilon naati kono ko ɓuuri hewde galleji naɗɗi ɗi woni koye guese e guure goɗɗe goɗɗitiɗe ha e jeeri ndi ilam ndiyam ne ara wame ne ara rewa e galle taw eɗen gandi e duuɓi nogas ɓennuɗi ko ɗon wonno lawol ndiyam ɗum ɗon foof eɗen poti wawde wattude hen hakkillaji sen pelliti eɗen mbaɗa risque eɗen koɗe e lawol ndiyam yato eɗen mbawi umminde fondement ji meɗen ha ɓuura en darde kono hay ɗum fof wona ko holni neɗɗo wurtatake e ɗum laamu o yoɓe etoɓe daro inondation o haɗani tan e Dakaru haɗani tan e Touba haɗani tan e Kaolack haɗani e Ziguinchor guure furɗe koko maayi ha tengti e palol dande maayo état o yo fa hen ɗum ɓuuri jojjude e état wiide manan neeli waɗi guñuru yeehi mbanan naɓe mayani mbanan naɓe ngala caɗele mbanan naɓe keeɓi ko belemma o fo yimɓe fo ene jaadi hen kono ɓurno hande jojjude oɗo guñuru wiiɓe ko président neeli ɗumen ko takko palol dande maayo ngol jiiyafirna gonɗo hen o ɓuuri hande jojjude état o so neeli ko yoɓe jaaɓe tello e palol dande maayo ngol ɓe jiiya dande mayankoɓe caɗele gondi fitina gondi ko tindini ɗumen ɓe jaaɗo ha dembankani ko ɗum woni ko fada e laamu o kono wona tan e yaade ne waɗa pelep ene yaaha ene buɓɓo ko ganduɗa taw jojjani jojji ko dandude yimɓe jojji ko sowde pittali jojji ko dandude yimɓeɓe rafiji woto garde munen jojji ko dandude yimɓeɓe woto ko guranno woto bonde ɗum woni ko jojji état o
jidden wiide tan ko yobe gandu inondation haadani e Dakaru be ji rawane musiba baddo e der Fouta o be ji on musiba waddi hikka habe pori heblana dum pori umbana dum law dum woni ko waddi état wona kala yimbe potti mbiya ko président nelimin ko premier ministre nelimin yomin gardo en e inchallah rabbi mamin baddum kono buri jojjude ko dandude pittali dum woni ko buri jojjude so tawi on jehi Fouta ko président neli on ko vice président neli on odon poti yaade takko don palol dande maayo ngol jiyon ko be nguuri ko nde wona jeeri ndi jiyon won gure ko nguuri ko dum woni ko buri jojjude o e situation benni son belama wadde recevoir Demba Hama Sada odon mbaawi wadde mo recevoir palais odon mbaawi wadde mo recevoir primature odon mbaawi wadde mo recevoir assemblée nationale kanko e yimbe makko e wondibe makko be kala cadele mabbe yimbe ni ngandi cadele ngaynaka kono hande buri jojjude ko odo fitina doxdo dande maayo doxdo Fuutankoɓe dum hande woni ko buri jojjude Allah jarama on jarama Winndere-tv ha yeso ko lawol